وببنتي وببالها وابنيهم طبين أعلى من هدى وبسابين وتابئين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم والنضى فرج سقاما عبد واكسب كربهم يا خير من نضى الأسى تلاء اليدى بديني مون نصيرنا محمد الحاج مالك سيوي وحاجر صبوم أرسل مآجرة من قبل ذاك مؤاخات مع الأدمي سرا سوى عمر الفاروق وأعظمهم لم يبقى معه سوى صديق والقدمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي سيرة المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم من شل مني أنسل من أهل الإسلام من جوري من ناقي من دواو إقردقل شريف شر إبراهيم لي إن جوري ما حضر أوفف إكلمون الجيب ودو إجن تنغل إن ناقي من الله لأ الله ودن شم وجر من جافني ما كديدي قلي أوتو ثلاثة إن كبان ناد نقول دنو يألها لي جسيد ما شاء الله so Allah haji kadi men ngari hen kadi no fotiri fof hay so tan o yaajani insha Allah ta'ala e jokkude to njaarone den e safinatu saada o calmini hadra o fof en juurima ciara Daoud Musa ille kan woni ya samdo ciara Ibrahim ciara Musa en on fo en juurama insha Allah ta'ala nulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sabirun saburun lil ida yatamahalu Sheikh Umar radiyallahu anhu o wi ha joni mo sifo nu laado Allah sabirun kanko woni deftudo dendangal tagore de kanko defti dendangal tagore de kala alhaliji mabbe kanko woni gardido be e kala ko be ko watte e moddireji ko ne laado Allah defti tagore de sabirun kafilun li kulli alkhalqi mutaqaddimuhum fi jami' ahwalihim kanko ne laado sallallahu alaihi wasallam kanko woni deftido tagore de nulado Allah saburun kanko woni kewdo munyal wadde juuldo ene yimira yo won munyowo baadi kal islami yanke baade ko nulado Allah nyemtinta baade ka darido mission nulado Allah mo darino cerno alay sago ngona munyowo sabu nulado Allah ko munyowo wonno holbe munyanta kanko nulado Allah gaga munje munyal ngal Allah ko fawi e do makko fof o mo munyana kadi li ida wonande anbe heferbe be njidamo be albe makko be haboobe makko be haybe o munyantudi men kanko nuraado sallallahu alaihi wasallam la yatamahalu lil ida yatamahalu ko non ne kadi yatamahalu lil ida o mo jamdinano li ida wonande anbe o yawanta gañu kanko nuraado sallallahu alaihi wasallam wadde neddo kanyum ne ene foti nyemtinde e jekkuuji nuraado sallallahu alaihi wasallam huni fof baara dum jamjam baara dum jamjam baara dum jamjam kanko hay anbe o ma jamdina non dumen mana haajo yaawata yande mudumen sa wiyaama ya jab Allah o haala o haalante o nodduma o waajuma kala kene wada ene neworo e manata diino taw habaka walla warak dum o buri yidde wadde o jamdinanto wonande e anbe be ɓe jaɓani ɓe hay ɓen mawna hako masala ha wadda hen mumen wadde juulɗo ene ñaaga ene yiɗa nde wayata ko noon laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wayini no laaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko woni aminun li irshadi l ibadi muwahhalu no laaɗo sallallahu alayhi wa sallam amin yimɓe fof nde gandi ko koolaaɗo saabu aɓe noddirannoma e jeya ille makko Muhammadul amin hade wiyede ko nelaade hade ɗum feende makka kamɓe pop aɓe ndendi aɓe kooli nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam aɓe jaɓi hoolaare alaamu foti e leñol ngol ɓe meeɗa jarribaade e makko fenaande o meeɗa funtude hay gooto o meeɗa jamfaade hay gooto kala ko nesɗuɗaamu no ɗum fotiri fof ma tawtu ɗum ɗon ɗo makko ɗo ɗum waɗi kamɓe heeferɓe ɓe ɓe kolo heewɓe kolonndiraani koye mumen so ɓe nañii koɓe poti mooftude koto nulaaɗo Allah tuuɓe nawata ɓe moofta toon koɓe mooftata ko aɓe nganndi ma hiis wadde ooɗo aɓe nganndi ɗum ko koolaaɗo
sallallahu alayhi wa sallam sabu haynde o noddata ɓe e diine wona andiɓe o haɓe beele so tawi o wiɓe mana puccinan ɗo jalta mana e caggal hayre nde beele mon gonɗin ɓe mbimo eyyi holko waɗi ɓe wiide eyyi eɓe gandi ɓe gandiranimo fenani ɓe mbi ɓe meeɗa jarribade e makko fenani ko caggal kay nde nelal ngal ari adda e makko hankkadi diine mo addi o nandani eko seyɗanimo ɓe nde wanno tan ɓe diddimo ɓe gañimo kono nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam aɓe gandirimo aminum ko koolaɗo li irchadi l ibadi muwahalu cheikh oumar wima li irchadi l ibadi muwahalun nulaɗo allah muwahalun kanko woni lebduɗo kanduɗo li irchadi l ibadi e fewdude jiyaɓe allah ɓe fewde allah subhanahu wa taala kala mono fewde fewde allah ko nulaɗo allah de ɓuuri lebdude hen woodi lebdude hen woni jeyɗo ɗum sallallahu alayhi wa sallam ay oɗo nulaɗo allah shaji'un ala kulli l kumati mujarra'u shaji'un kanko woni jambaro cattuɗo jamaragal ala kulli l kumati mujarra'un mujarra'u kanko ɓuuri suusde ɓuuri wonde jambaro ala kulli l kumati e dow kala jambaro jamereɓe mana ha joni zamanu makko wonnoɓe toon kala biyeteneɗo ko jambaro nelaɗo allah ɓuurma sattude jamaragal ha aduna gasa kala biyeteɗo ko jambaro ko kohowo nelaɗo allah ɓuurma mana ha joni e oɗon bangue ko mbawɗa sifarade fo nelaɗo allah ɓuurma o toon bangue moƴƴere kanko ɓoni shaji'un jambaro cattuɗo jamaragal ala kullil kubati mujarrawu mujarron ɓurɗo suusde ala kullil kumare e dow kala mana jamareɓe mana hajuno hohoɓe sallallahu alayhi wa sallam wara iz kullu badin lahu sala wa amma bihi naf'un wa qad talasna ibadillahi bil madhi wassana شفيع حبيب للشدائد يخبو هو الأقوى الداعي ونهج مسهل هو المرشد المهلول لا يتبهل صبير صبور للعداء يتمال أمين لإرشاد العباد موهل شجيع على كل الكمات مجرو ألا إنه ذل ولحب